Yonta hannde o, ganndo alaa faayiida. Woni ganndo tan ko jogiiɗo oto poto caggal. Allah ne waawi taw ka ceerno, so a alaa oto baɗɗo ponu caggal, aan a hiisaaka. Wiyetee ko ganndal ma alaa ko firti. Nde wonnoo ganndal ngal fawaa koye ngalu ngu. Hannde so a dañii, ka ganndo. So a dañii, ka moƴƴo. So a dañii, kala ko kaalɗaa ko goonga, ka gooŋɗirante. Sabu jaggatee ko ɓaadi ka dañɗo alaa ko ɗaminiɗaa hay gooto. Hankadi noon ɗum ɗoon woni ko no reende e dow ma. Ɗum tan hankadi yonta hannde o ɗum reeni. Ko galo woni neɗɗo o, woni fofof, fof muɗum koye muɗum woni, te kañum ne feewnata fof. Ndeen noon ko neɗɗo dañi hannde fof yo yiloro faggoraade ko faggi ganndal, ko faggi moƴƴere, ko faggi jikkuuji moƴƴi fof, yo faggora jawdi so yiɗi hiiseede. So wonaa ɗum wattortaake yimɓe, hay jibinɓe ɗum ɓe ela ɗum. Nde wonnoo alaa.